Allah adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dande. Ɗam Allah adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dende. Allah adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dende. Ko yeewtere nde Laamtooro Sal Abdul Toksel waɗanta en kala aset. Taw ko e haalirde men Ɓamti Pulaagu Añam Yaryaaɓe. Ɗam Allah adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dende ne haalan ma ko faati e giɗgol. Ko faati e cehilaagal. Ko faati e enɗam. Ko faati e ngondiigu. Ko faati e giɗgol e kala nguurndam dewle men. Sifano ma yonta jawtuɗo, jeertin ma yonta garoowo. Ɗam Allah adii ɗam dende, woppaani hay dara e nguurndam. Aɗa waawi hettaade Ɗam Allah adii ɗam dende taw ko to bannge senngo YouTube, naata mbinnda Ɗam Allah adii ɗam dende, walla mbinnda Laamtooro Sal Abdul Toksel, keɓa Ɗam Allah adii ɗam dende. Kala ko faati e nguurndam mbimi, hetto Ɗam Allah adii ɗam dende. Ko ñande aset kala, taw koye radio men, radio Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, yeewtere men, yeewtere mooɗon, Ɗam Allah adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dende noon, ko aan e miin e enen fof. Kettore yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dende, jooni fuɗɗo. Kettore Ɗam Allah, yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dende, jooni fuɗɗo. Kettoɗe yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dende jooni fuɗɗo, tawi kadi koye daande Nafili. En puɗɗoriima innde Geno, joom yurmeende huuɓtidinde winndere, tawi kadi ko joom yurmeende heewnde, heeraniinde juulɓe to laakara. Yo nannu en heen. Hannde ko hoore biir 4 lewru siltu, woni jeenaɓuru, woni 4 jeenayi, hitaande 2021. Tawi ko ɗo e haalirde Añam, Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, en ngarti huuɓnude aade yeewtere men Ɗam Allah adii ɗam dende. Ɓennoore ɗo e haalirde Añam, Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe. To karallaagal to, ine toon Abbas, Malal Abbas, ene wallondira e Aissata Diallo, debbo ngenndi, fuɗɗi bela haalirde Añam. Ene huufi haalirde nde gorko mo Ndulumaaji Dembe Funeeɓe, Saare Hamme e Nammaati, Juugel e Falo Salli, townde Tomborde. Ŋabbirgel jumooɓe, tellirgel sippooɓe, waawnere jollugel buuli, mbula joli yari ƴeeŋi, yaraani ƴeeŋi, ƴeeŋde ŋormaali. Waɗde mbiyen ko Laamtooro Sal Abdul Toksel. Abdul Hamidou Malick Sada, Ahmed Jibril Hammat, Abdul Moussa Hawli Yero Ousmane, sen payi Ndulumaaji Funeeɓe. Banndiraaɓe tedduɓe, jam hiire mon. En njetti Joomiraaɗo, joom baɗe baawɗe, baɗoowo ko wela waɗa laato, dokkuɗo en fartaŋŋe kadi hawrude e hannde. Nde tawnoo hadis fulɓe ene wiya, hay haalde joofno, koye rokkeede jeyaa koy. Waɗde kadi en ndokkaama yontere kadi, haa arti hannde kadi jokkude nde ɗo yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dende, tawi koye deftere mawni meɗen Dembel Sall, walla mbiyen mo Alsan Muntaga Demba Gana Moussa Lamine, toon to Ndulumaaji Dembe Funeeɓe. Tawi kadi ko hooreejo dillere fayannde, woni mouvement fayannde fawaande ɓamtaare nabbaaji siwol. Ɗum noon eɗen mbiya yo Geno yettin paandaale ɗe. Gaaci belɗi ɗi nani heen ɗi ko Baaba Samba Bambaɗo Ba, gorko mo Liidu Jeeri Bano Buuɗi, Dumga Wuro Alfa, to sukaaɓe njibina Kalfa. En calminii toon Neene mum Laamtooro Sal Abdou Tokosel ko Ummu Liyo wiyetee. En calminii Ceerno Abou, joom galle o. Kono noon calminirɗen kadi tokara meɗen. En calminii denndaangal Dumga e Kuuɓal. En calminii ɗoon Mamadou Djiby Diallo e denndaangal taweteeɓe toon to Dumguru Alpha. Banndiraaɓe tedduɓe, hade meɗen fuɗɗaade nde ɗo yeewtere, nde tawnoo aduna ne heewi ñalɗi e ñalaaɗe, no heewi wiireede. Eɗen nganndi lewru yawtundu ɗo, ɗo maayirde ɗo, en dañii heen finnde walla pille keewɗe sanne, taw kanji fof kadi ko ɗe belɗe. Finnde adiinde ko bismeede en e dental yiɗɓe Ndey Kumba Dia e gardagol Hawwa Joojo, toon to Baabaaɓe Looti Beelal Jeeri. Yeewtere nde waɗi wune, waɗi kadi kaawis. Yeewtere nde ko funeeɓe tato mbaddi yeewtere nde kadi, taw kamɓe fof ɓe tintondiraani. Alsan e Alhuseynu en ɗiɗo e Hawwa e Adama. En calminiiɓe kamɓe dental yiɗɓe Ndey Kumba Dia e Kuuɓal e gardagol Hawwa Joojo Ba. Ma wood noon wiiɓe hol ɓeen funeeɓe, sabu won heen ɓe nganndaa enen ken funaaɓe. Enen ken funaaɓe ko Alsan e Alhuseynu. Alhuseynu Allah waɗi yehi, Alsan heddii ɗo nan ɗo haalda e mooɗon. Waɗi finnde no feewi, waɗi kadi jettooɗe tati kadi, tawi kanje fof ko ɗe denɗiraaɓe Dia e Sal e Soh. Ƴeew ko ɓee ɗo ngoni nganndanɗaa hoore maaɗa waddannooɓe nde ɗo yeewtere. Kono wonaa toon paaɗen, ko wootere e pille he tan njiɗɗen addude ngam hollude en weltaare nde ɗon yeewtere kadi enen fof e famɗude tekke, e famɗude ganndal, bismeede en toon waddeede e meɗen yeewtere ko welemma mawɗo faade wonande en enen. En calminii kadi dental Fooyre Ngenndi yiɗɓe Ndey Kumba Dia e gardugol Kumba Galo Sow. En calminii mo, so tawii Sow o ittaama ko heddii ko fof en barkini. En calminii toon giɗo men Ramata Baas haa toon to Belgique. Caggal ɗum, njehen rewo e woodi boowe, taw en toon yummum Laamtooro Sal Abdou Tokosel kadi. Goram. Kaawisaaji Geno, en nginniraama ko ɓooyaani toon to Dunnguur Alfa, yummum ɓinngel wiyetee ko Ummu. Alkamisa jawtuɗo ɗo woni naasaande yawtude ɗo, en nginniraama toon to Nouakchott, yummum tokara kadi ko Ummu. En calminii noon Amadou Ba, joom galle o. Nde tawnoo so a wii wooro ndaw roof, a mantat liingu taw, heƴataa e anndoonde koy. En mbeltanimaama kanko baabiraaɗo o, kono kadi en mbeltaniima giɗo meɗen Ummu Abou Diallo haa toon to Likseyba, haa toon to Nouakchott, PK10. Yo ko jibinaa wuur, waɗee barke. En mbeltiima e innde he haa ko ɗoon waawi haaɗde. En calminii toon giɗo meɗen Dieynaba Diallo Dia haa toon to Wajja Bosoya. En calminii mo, nde tawnoo ko maayi e raddo fof ko jaawngal roondi, no fulɓe keewi wiirude. Banndiraaɓe tedduɓe, ko noon tan aduna waɗi ko dem welnde, dem mettere, no Salli Bokar Jubbol wiiratnoo en, ɓe ene njaha, ɓe ene ngara. En nduwaniima denni meɗen Mayram Sow, toon to Cali Diide e Daade. En nduwaniima mo e sankaare jinnaaɗo makko haa toon to Cali. En nduwaniima mo, yo Joomiraaɗo moƴƴe makko toon, kanko e maayɓe juulɓe kala. Ko noon de woni e aduna. Banndiraaɓe tedduɓe, en nduwaniima tan denndaangal maayɓe meɗen e maayɓe juulɓe. Tuggi tan nde yontere yawtunde haa e ñalawma hannde, ɓe njibinte, ɓe ene njaha. Ɗum noon, yaaɓe heen ɓe, Joomiraaɗo yo moƴƴe maɓɓe toon. Heddiiɓe ɓe kadi, yo duuso ɓooya jibinaaɓe ɓe, yo Allah wuurno waɗa heen barke, so barkinii kadi taweɗen barke ɗe. Banndiraaɓe tedduɓe, jam hiire mon. En calminii fofof noon e kuuɓal hettotooɓe nde ɗo yeewtere toon to Tokosel Radio. En calminii toon Saydou Moussa Tall, deeɗo men Ibrahima Congaan, e denndaangal hettotooɓe en toon to Ɓamtaare Ndulumaaji. En mbii ɓe jam hiire maɓɓe. En calminii toon kaaw men bannge maam men, taani men bannge Njaɓa Dem, e denndaangal banndiraaɓe hettotooɓe en toon. En mbiiɓe kadi keɗki malaaki. Banndiraaɓe tedduɓe, ngardiika ka juuti walla ngardiindi ndi juuti, kono ko heen jeyaa. Nde ɗo deftere, eɗen nganndi ko deftere ɗiɗaɓere, deftere goo gasiino, deftere ɗiɗaɓere ngonɗen, ngam eɗen ngoni e yeewtere wattindiinde, ene gasa taw ko hannde woni yeewtere meɗen wattindiinde e nde ɗo deftere, Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ene wayno won rewindiiɓe gila deftere goo haa e subaka hannde, haa e jamma hannde ka, ɓe meeɗa luppude hay ñalawma gooto, hay yeewtere wootere. Eɓe ndewindi kadi eɓe mbeltoo heen sanne, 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 sanne. Eɓe kollira weltaare maɓɓe to ɓe ngoni fof. Wadde en njaarnimaama ɓe, kamɓe rewintooɓe, kamɓe hettotooɓe. En calminii ɗo heen giɗo meɗen Mamadou Kane toon to Madrid, walla toon ngannduɗaa hoore maa to Likseyba. En calminii mo no feewi, sabu eɗen nganndi kanko ne ko e hettotooɓe nde ɗo yeewtere no feewi o jeyaa. Sikke alaa, yeewtere nde ko yeewtere tindinoore, yeewtere nde ko yeewtere yurminiinde, yeewtere nde ko yeewtere nde ngannduɗaa won ni ɗo njurum ma waawaa tolnaade, sabaabu nde ma waasde anndude won heen haaleteeɓe ɓe. Kono eɗen nganndi wonande hettotooɓe, annduɓe kadi woni yimɓe haaleteeɓe ɗo ɓe, wonaa fowru e bojel, ko yimɓe ɓe ngannduɗaa wuurdanooɓe, e wondanooɓe, jiidaaɓe, won heen yaaɓe, won heen heddiiɓe. Sikke alaa, njurum maaɗa ma ɓeydo e nde ɗo deftere no yaari ni. Sikke alaa, ko waawi heen wonde fof, eɗen nganndi ko hakkille golli deftere. Eɗen mbasiyoo renndo ngo. Winndude deftere fof e sattude. Deftere nde winndeede waasa soodeede, deftere nde soodee waasa janngeede, ɗum ɗon fof alaa ko nafata. Deftere so winndaama nafata ɗum ko soodeede, kono kadi so soodaama nafata ɗum ko janngeede. Yimɓe ngannda miijooji coomiiɗi e ɗee ɗoo defte, ngannda won ko woni heen tan ko wonaa heɗaade yo wel. Sabu ko aduna woni e ɗee ɗoo defte binndeteeɗe. Gila to jime muɗum, haa to tindi mum, haa to daari mum, haa to kala kala muɗum. Banndiraaɓe tedduɓe, mbatten hakkille e defte he. Mballen koye men, mballen leñol ngol, mballen koye men, mballen ɗemngal ngal. Kala defte ɗe ngannduɗen kadi eɗen mbaawi fulde ɗum, mbatten e ɗemɗe meɗen, pulen, mbatten ɗum e Pulaar. Tawnoo kala ko njannguɗaa, so a firii e ɗemngal ma, faamde weeɓi. Banndiraaɓe tedduɓe, on ñaagaama yaafuya, en puɗɗoriima innde Geno. Yo en njoofnir kadi wortorde e yettoode makko. Jooni jooni, so Jeyɗo ñaawi, naatanen nde ɗo yeewtere. En ngariino haa ɗo nganndanɗaa hoore maaɗa kaa ɗo haala haalete wonde oɗo henna dogiino Buubu Hammadi, dogi ko Lubumbasi haa Gannawol, naatna e destal. Tawa kadi noon goram oɗo henna Buubu, oɗo Hammadi, kañum ko dognooɗo gila watteede e battal. Goram ko battal riiwnoo baaba makko, kanko Hammadi Mawɗo. Ko battal riiwnoo baaba makko Hammadi Mawɗo. Tawi aduna fof ene yiɗi waɗnude ɗum ko ɓernde muɗum jaɓaani. Ko baaba makko Hammadi ronkunoo ko waɗande Buubu miñum, ko ɗum hannde goram ɓiyum duhol waawi waɗande ɗum ɓii Buubu miñum, tawi kadi sattaani, tawi kadi porli keewaani. Hammadi Mawɗo dognoo ko Gannawol, fayi Lubumbasi, woto naanneede e battal. Ƴeewa goram Buubu Hammadi dogi ko Lubumbasi, ko toon dogi, ari haa Gannawol, naanna e destal. Alaa ko aamnotaako, alaa ko wonataa, huunde fof fawii tan ko to ari e no ardi. Banndiraaɓe tedduɓe, ko ɗo ngoppirnoɗen yeewtere yawtude. Ɗum noon, njokken haa jooni e nde ɗo yeewtere. Ko e nder kumal ndey e Buubu Hammadal nani beldaaɗo ene jogori humtaneede e janndere. Ko ndeen oɗo Hammadal nani beldaaɗo ene jogori humaneede e janndere janngo to Jamaa leegal Buruuji to. O wi, Samba Hawwa, yo yaa, yo tiinno walla mo no yiiri beldaaɗo fof, yo ar gay. Samba Hawwa nooyni, wayno mo nanaani ni, sabu kañum ene anndi waawaa waɗde ko o yiɗi ko. Beldaaɗo alaa fof no rewraani e Takko. Maɓe kumtane tan, maɓe kumande nde o seeri e Hammadal. Takko salii haa yoori kos. Jooni kadi ene waawi tawa wonaa yiɗde janndere. Ko beldaaɗo gila ko ɓe sukaaɓe, ko nawlitiiɗo tan Hammadal tan. Oɗo beldaaɗo gila ko ɓe sukaaɓe, ko nawlitiiɗo Hammadal tan. Omo watti Hammadal yitere ko mbiyeten ɓinngu baabaagu ko. Hammadal noddi Takko, ɓe njoñi seeɗa. O wii mo, Takko miñam, won ko eñmi ene haale, mi wonaa goppiroowo ɗum ɗon noon. Miin Hammadi, mi wonaa goppoowo ɗum ɗo ɓenna. Mi nanii janndere ene humtane hannde. Ene humane hannde e beldaaɗo. Njiɗmi ko njahaa toon jooni jooni, naata e wuro ngo fof. Kala to beldaaɗo woni, ngaddaa mo ɗo, haa o yettoo ɗo ngonmi ɗo. Eey. Kala to beldaaɗo woni, addu mo ɗo. Naati wuro he koy. Woto waas noon addude mo. Mi waawaa waasde faabaade mo. Takko enndi wiide ene itta mo heen ngam hulde woto rafi makko o henna suurtaade e ngoo ɗoo wuro. Kono tan Hammadal holliti mo beldaaɗo ene foti faabeede. Joom suudu mum jeewo o kadi ene foti faabeede. O waawaa waasde haalande mo ɗum ɗo henna beldaaɗo, kanko Hammadal. O waawaa, o haalat tan alaa e sago. Etee so beldaaɗo tiiɗii hoore, o haalanat jeewo muɗum. O haalanat koreeji mum fof. Rafi fotaani hersireede haa ko ene booma. Kanko o wondaaka. Omo anndi ko yamiroore Allah o waɗi. Ko yamiroore Allah, omo jaɓi ɗum kadi. Nde nguu ñaw foolatee, ko maa ko heewi woppee. Omo anndi ɗum kanko. Ko maa ko heewi woppee. O ñaw haɓirtee ko wondude, heɓirtee tan ko wondude heen. Mbaasaa eleede. Njaafo ɗum. O ñaw haɓirtee tan ko wondude heen, mbaasaa eleede, mbaasaa joñeede, mbaasaa nefeede, mbaasaa dogeede. Kanko kay, so omo wuuri, kala nde o tini dewgal janndere, o haalat. Ɗum kay kam ko ɗaccirta noon tan. Wonaa ngañgu, ko yiɗde danndude yimɓe. Ɗum o wondi heen. Takko ngannduɗaa yehi yiiloyiima beldaaɗo. O yiitii mo, kanko Takko. O yehi, o yiiloyiima beldaaɗo, o yiitii mo. O yiitii beldaaɗo, eɓe ndeggondiri. Ɓe mbirti Samba Hawwa, rewni ɓe gite. Haa ɓe mbirloyi, ɓe tawi Hammadal nder suudu mum. Takko yalti woppi ɓe nder, kamɓe ɗiɗo. Hammadal wi, beldaaɗo giƴam, ko jam noddirmaami ɗo. Ko en giƴiraaɓe anndondirɓe. Juulɗo dey foti yiɗande juulɗo banndum tan ko jam. Aha. Foti dey yiɗande juulɗo banndum ko jam. Kono won heen sahaaji ko noon tan. Juulɗo foti yiɗande banndum tan ko jam. Mi nanii aɗa humanee janngo e janndere. Wiide neɗɗo woto restu noon ceerseero am moƴƴaani e maaɗa. Ko huunde tiiɗnde sanne. Weeɓataa koy. Eey, nde tawnoo sakke suusa haalde rafi mbeewa, sikkere ko cawgu ƴeewata. E kono mi wiiraani noon so wonaa yiɗde ma giƴam. Sinno ko sago, a woppat oɗo henna, ƴeewoya goɗɗo. A woppat janndere, mbaasa humaneede mum, ƴeewoya goɗɗo. Beldaaɗo wi, Hammadal, min de njinnoomi, so tawii kay wonaa woto restanam tan, tawa aɗa rokka mi daliilu ko ene haɗa mi waɗde ɗum. So tawii a waawaa, tawata ko haasidaagal tan njaaruɗaa heen. Hammadal wi mo, beldaaɗo, ko nguurmi njibinaami ko, mi wonaani haaside. Miɗo anndi kadi debbo lommbii ko hakkunde worɓe. Ko heɓi mi ko, mi yiɗaa heɓto ma. Omo anndi, omo wondi e rafi, rafi bonngu. Hammadal nani ɗum. Omo anndi Janndere ene wondi e rafi bonngu. Woni koye haalande ɗum beldaaɗo. Rafi kadi ndaaɓoowu. Beldaaɗo yeebobini ko juuti. Caggal ɗum noon, o anndi, o naamndi Hammadal so tawi ko sida, kanko beldaaɗo. O naamndi Hammadal, o wi mbete ko sida o wondi. Hammadal nde anndi ko jaanjo tan, wi mo yo sabbo seeɗa. Tawde omo yiya binndi, ma laaɓ jooni. O noddi boobuyel makko, yaltinani mo kayitaaji ɗiɗi, o weeɗi beldaaɗo. O ndaari mo timmal makko, e wakkilaare makko, e pellital makko. Yaafnii mo no feewi sanne. Holliti mo, kañum ma mooftu oɗo sirlu he mum haa nde maayi fof. Hayti resde mo. Kanko beldaaɗo, o hayti resde Janndere. Kono yimɓe fof potaani nunɗal, potaani kadi jeyde ɗemɗe mumen. Kumal makko hayti, kono nde wonata balɗe tawi wuro ngo fof tini. Janndere e Hammadal en ene ngondi e sida. Sen tottiima seeɗa, eɗen keewi wiyde penoowo alaa, gooto fof ko mo hooli woodi. Ay beldaaɗo wi, ko ma mooftan Hammadal oɗo sirlu, koye reedu muɗum maayata. Hay gooto tinata ɗum. Ete jooni Hammadal haali ɗum koye beldaaɗo. Te nde wonata yontere taw wuro ngo fof tini. Hoolaade ko haalata ɓuri hoolaade mo haaldata. Ay gooto fof won mo hooli. Hammadal haalani beldaaɗo, beldaaɗo wi oɗo sirlu ma maayi reedu muɗum. Beldaaɗo yahata haalana joom suudu mum, joom suudu mum haalana goɗɗo, goɗɗo haalana goɗɗo, goɗɗo haalana goɗɗo. Gooto fof won mo hooli. Haa haala ka arta e kaalnooɗo taw anndaa to immori. Ɗum noon, ƴeewen so eɗen mbaawi hoolaade ko kaaleten ɓuri hoolaade ɓe kaaldeten ɓe. Njokken. Eey. Nde wonata tan yontere, tawi nganndanɗaa hoore maaɗa, wuro ngo fof tini. Janndere Hammadal ene ngondi e sida. Hay gooto jaɓata yaadude walla ñamdude walla yardude e maɓɓe. Teeŋti noon Janndere. Ndeen o ariino kanko Janndere e galle gooto, o fayi e loonde, omo yara tan. Joom loonde o wi mo, "Janndere, Janndere, Janndere, woto mem loonde amen, aɗa adda e amen bone. Mi nani aɗa wondi e sida. Woppu, woppu loonde amen." Dogo muɗum alaa fof to heddi oɗon ñande. Hay mo tinaano, tini kanko e Hammadal, eɓe ngondi e sida. Ɓe ɓeydi kadi naatde kaso e nder gannawol. Ɓe tawno neɗɗo ne naata kaso taw ko boowal woni. Tigi. Jooni noon, Ceerno Wuuga, en nduttiima toon. Ceerno Wuuga immiima Cindi Cowe. Pucci makko naati gannawol. Cindi Cowenaaɓe ngari. Omo sawnda dimaaɗi. Omo dow kow makko. Kow ko puccu wiyetee noon. Gawlo makko ardi ene dow mbaaraangu. Pucci ɗi ene ndiwa, ene ngama. Gawlo o ene wulla, piyanɗe ene pella, ene ngayne. Haa ɓe naati galle. Nde ndirgu ngu diiri, sukaaɓe ngaditi dimaaɗi e nder ngannduɗaa oɗo galle. Sukaaɓe ngaditi dimaaɗi ɗi e nder oɗo galle. Takko yongi seeɗa tan, sooyni pucci e fetelaaji, miijo makko noon dogi e juumel. Omo lemoo, omo yiiloo Hammadel makko. Haa gawlo fetti alkabeeje, werliti tenngaade caggal, piyanɗe kadi karti. Omo wulla, omo askina. Omo askina Ceerno Wuuga. Kanko oɗo gawlo. Omo askina Ceerno Wuuga, hawo yetti Takko kanko oɗo gawlo. O wi mo, "Takko Hammadi Dooji, joom buulel salminiima. Debbo gaaɓɗo, joom buulel salminiima. Yummum maande les dubal leewi, joom buulel salminiima. Bandu Samba, Banndu Samba Buubu e Hammadal afo ardii bonnaani, tikka mojo defte, jala jiimtay ɗereeji, ganndo fannuuji Allah salminiima. Takko, ceerno ma, giɗo ma, giɗo ma o, o salminiima. Ceerno laamɗo Cinde Coyo, o ñaagimaama gilli maaɗa. Ceerno laamɗo Cindi Coyo o ñaagiima gilli maaɗa. Ceerno Wuuga paso maaɗa o teŋiriima biigi dimaaɗi e kuunooji. A yeenaama leliindi e ndariindi. A tefiraama defte e binndi e ɗereeji. Min ngarii wiltinde jalluɗi gilli mon ƴiiƴam sagataaɓe. So tawii ene ɗum naamndi, walla so tawii ene naamndi ɗum. Ceerno weddi alkabeere, tiindi e takko. Omo yima, kanko ceerno o. O tiindi e takko goram, argaay yummu Muhammadilam, argaay caygal dimal, argaay banndu Hammadal, argaay yummum poolal e ɗaha ɓaleejo, argaay kuumnen ñaagunde gumɗo mo ñaamaani njelaari. Ar, mi haalan ma ñaagunde makko e njillu to Cindi Cowe. Gumɗo suuɗi, yilli, ƴamtan ma to Cindi Cowe. Hammadal ene jogii loosol muuɗum goram, ene weeñira yimɓe ɓe. Takko. Takko sooynii mo tan, faye makko. Faye Hammadal goram. Ene doga. Ɓe marɓondiri, Hammadal jagge junngo makko. O noddi ceerno, omo jangtoo kanko Hammadal. Joom buulel, mi rokkiima takko miñam so jaɓii. Joom buulel kalif ma Allah, sehil mum sira miñam. Joom buulel jokkitee fimde aadi e les duballeewi baabam. Joom buulel, mi rokkiima wonkam, mi rokkiima hooram. Paliiba faltiima, yo peewba yuwe. Takko miñam, wota sooynu jikke, kodda baabam wii min eey. Waɗi gilli, wii min eey. Takko miñam, woto taƴ goddi amen, wii min eey. Takko miñam, woto taƴ goddi, wii min eey. Samba Hawwa ronki kadi muñde. Welemma ɗo woni ɗo, welemma o heewe makko. O hiwti, o yani Yaasin. Ndeke waɗetaake. Deede makko Cillel ene ɗoon, sastiimo tan, werliimo dow tanta, werliimo toon, dow caaɗi, wulli haa caango mbum. Seeɗa fusa ɓoccooɗe noppi yontaaɓe, sagataaɓe e soofaaji ceerno marɓi mo. Incuru muuɗum ñande heen alaa ɗo heddi. Ko nii tigi woni, ngannduɗaa, ndu ɗo incuru jokkiri noon, hay gooto anndaa ko Takko jaabi. Jaabowol Takko kadi leelti e oɗon ñande. Banndiraaɓe tedduɓe, deftere men gasii haa laaɓi. Winndannde nde ɗo, nde gasi winndeede ko ñande 28 bowte, hitaande woni décembre, hitaande 2020, woni ngannduɗaa hoore maaɗa 28 décembre 2020. Tawi kadi waktu o ene yaranno e hojom, waktu ɓolum jamma ne yaranno e hojomaaji 28. Banndiraaɓe tedduɓe, on ñaagaama yaafuya. On ñaagaama yaafuya so waɗi cugge cagge nde ɗo deftere. On ñaagaama yaafuya so waɗi cugge cagge haalaaji ɗi. On ñaagaama yaafuya so tawi wonaa noon kadi ko heewi yaari. On ñaagaama yaafuya, enen ndewɗen koye binndi. Ene kala kadi mo ɗum memata, won heen sahaaji, won heen heɗotooɓe yeewtere nde haa ngoya heen, haa tampina ɗumen. Won heen kadi heɗotooɓe haa mbelemma mumen njiɗa ni nde ɗo deftere gasa. Kono noon, heedi huunde ngannduɗaa hoore ma e gasde tan ko fuɗɗaade, sabu kala ko fuɗɗi koko gasata. Wadde noon, hannde ko nde ɗo deftere ko ɗo tigi haaɗi. Ɗam Allah adii ɗam dende. Ene laaɓi kay ko ɗam Allah adii ɗam dende. Banndiraaɓe tedduɓe, ɗum noon taade ko ɗam Allah adii ɗam dende, ɗam meɗen ɗam adii kadi nde ɗo deftere. Haa jooni, deftere nde gasi, kono hakkunde meɗen ene heddi, ene jokki. Miin e mooɗon to Tokosir Radio, miin e mon to haalirde Añam, miin e mon e nder renndo he, so tawii nguurndam juuti, gooto fof ma yii mo yinnoo yiide o. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, Hettiyankooɓe nde ɗo yeewtere, to ngonɗon e no ngonirɗon, on mbiyaama jamma jam. On ñaagaama yaafuya so waɗi cugge cagge. En calminii fof tan e kuuɓal heɗiyankooɓe meɗen, to ɓe mbaawi wonde fof e nder winndere he, sabu won heɗotooɓe en ko heewi taw en nganndaa ɗumen, won heɗotooɓe en ko heewi kadi en meeɗaa yiide ɗumen, meeɗaa yiide en, won yiɗɓe en ko heewi taw kadi en meeɗaa yiide ɗumen. Ko noon tan goram, kono haa jooni e konngol tan ngol keewɗen wiyde, so tawii nguurndam juutii, mo woni kala ma yii mo yinnoo yiide o. Banndiraaɓe tedduɓe, on ñaagaama yaafuya laawol gonngol so waɗii pergitte e ko haaletee ɗo ko. Sikka alaa, deftere men de ko ɗo haaɗi. Ɗam Allah adii ɗam dende. Ɗam Allah kay adii ɗam dende. Ɗum noon, on ñaagaama yaafuya. Jaaraama Kodda Korsuɗo, jaaraama Maymuna Umar Jallo, jaaraama Jallis Lowre, jaaraama Hawwa Sow, jaaraama Aissata Ndiaye, jaaraama Kodda Korsuɗo, woni Habibou Ba toon to Gudduɗe. Kono jaaraama Maymuna Umar Jallo toon to Heelengal leydi Mali, eɗen nganndi ko kamɓe tigi kaalata ɗo. E jaaraama Alsan Ñang toon to Ndulumaaji Demɓe. Banndiraaɓe tedduɓe, waɗde ɗum noon, on njaaraama, on ñaagaama yaafuya tigi rigi, tigi rigi. Ko faati e enɗam. Ko faati e ngondiigu. Ko faati e giɗgol e kala nguurndam dewle men. Sifano ma yonta jawtuɗo, jeertin ma yonta garoowo. Ɗam Allah adii ɗam dende, woppaani hay dara e nguurndam. Aɗa waawi heɗtaade Ɗam Allah adii ɗam dende taw ko to bannge senngo YouTube, naata mbinnda Ɗam Allah adii ɗam dende, walla mbinnda Laamtooro Sal Abdou Toksel, keɓa Ɗam Allah adii ɗam dende. Kala ko faati e nguurndam mbiimi, heɗto Ɗam Allah adii ɗam dende. Ko ñande aset kala, taw koye radio men, radio Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, yeewtere men, yeewtere mooɗon, Ɗam Allah adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dende noon ko aan e miin e enen fof. Kettore yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dende, jooni fuɗɗo. Kettore Ɗam Allah, yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dende, jooni fuɗɗo.